أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. Joomiraaɗo wi, ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين، ألا تعبدوا إلا الله، إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. ولقد أرسلنا, ko goonga kay min neli, نوحا, hono annabi Nuuhu, إلى قومه, faade e yimɓe mum. Min neliino Nuuhu faade e yimɓe makko. Min mbii, o wii yimɓe ɓe, إني, no min, لكم, wonande on, نذير, ko mi jeertinoowo, مبين, peeñirɗo jeertinde. Ko mi jeertinoowo, peeñirɗo jeertinde. Miɗen mbiya on noon, ألا تعبدوا, wonde woto ndewe, إلا الله, so wonaa Allah. Woto ndewe so wonaa Allah. إني, no min, أخاف عليكم, mbeɗe hulani on, إن عبدتم غيره, so tawii on ndewii ko wonaa Allah, عذاب يوم, lepte hono ñalawma, أليم, kono muusɗo. Woni مؤلم في الدنيا والآخرة. جرت عادة الله, yaari aada Allah, في كتابه العزيز, e deftere makko hono teddunde nde. أنه إذا أقام الحجج, so tawii o darni hujjaaji, على الكفار, e dow heefereɓe, ووبخهم, kadi o feni, وضرب لهم الأمثال, o waɗani ɓe hono misaluuji, يذكر لهم, omo jangtanoo ɓe, omo haalna ɓe, بعض قصص الأنبياء. يذكر لهم, omo jangtanoo ɓe, بعض قصص الأنبياء, yoga e qissaaji annabaaɓe, المتقدمين, hono adiiɓe, وأممهم, e qissaaji hono leƴƴi maɓɓe, لعلهم يهتدون, mbele joo kamɓe ɓeen eɓe peewa. وفي هذه السورة, ene e ndee ɗoo simoore noon, سبع قصص, qissaaji hono jeeɗiɗi. الأولى, qissa gadiiɗo o, قصة نوح مع قومه, ko qissa annabi Nuuhu wondude e yimɓe muɗum. الثانية, qissa ɗimmiijo o, قصة هود مع قومه, ko qissa annabi Huud wondude e yimɓe muɗum. الثالثة, tataɓiijo o, قصة صالح مع قومه, qissa annabi Saalih wondude e yimɓe mum. الرابعة, qissa nayaɓiijo o, قصة إبراهيم مع الملائكة, ko qissa annabi Ibrahima wondude e maleykaaji. الخامسة, qissa joyaɓiijo o, قصة لوط مع قومه, ko qissa annabi Luut wondude e yimɓe mum. السادسة, qissa jeegoɓiijo o, قصة شعيب مع قومه, ko qissa annabi Shuayb kañum e yimɓe mum. السابعة, qissa jeeɗiɗiijo o, قصة موسى مع فرعون, ko qissa Muusa wondude e Firawna. وذكر هذه القصص, o jantiima kanko Allah ɗii ɗoo qissaaji, على هذا الترتيب, e ngol ɗoo ñoogol fadde ngol ɗoo deggondirgol, الزماني, zamaniyankeewol. Woni holɗum? A qissaaji ɗii ɗoo no ɗuɗɗiri ni, ko nii annabaaɓe ɓe deggondirni. Ko annabi Nuuhu adii, rewi heen Huudu, rewi heen Saalih, rewi heen Ibraahiima, rewi heen Luutu, rewi heen Shuayb, rewi heen Muusa. وتقدم, ɓenniino noon, أن نوحا, wonde annabi Nuuhu, اسمه, innde makko, Abdul Ghaffar, ko nii woni no wiyetee Abdul Ghaffar. ونوح, Nuuhu o, لقبه, ko soowoore makko, ko waccoore nde o wocci, waccina, o wiya Nuuhu, kono wonaa nii woni innde makko, innde makko ko Abdul Ghaffar. سمي بذلك, o inniraama Nuuhu, لكثرة نوحه, sabu heewde bojji makko. Ene heewi ko woyata. لما ورد, sababu ko joli, أنه, wonde kanko annabi Nuuhu, رأى كلبا, o yi'iino rawaandu, مجذوما, hono wondunde e rafi biyeteeɗo juzaam o. Ɓanndu ndu ene taƴa, ɓanndu taƴooru. فقال له, annabi Nuuhu o wii rawaandu ndu, اخسأ، اخسأ يا خبيث. Woɗɗo ɗoon e heema coofa. O riddi rawaandu, o wii ndu, اخسأ, woɗɗo ɗoon, يا خبيث, e heema coofa. فأوحى الله إليه, Allah wahyii faade e Nuuhu. Allah wii mo, أعبتني, min kam ngonɗaa ko e aybinde kam e tagooram, أم عبت الكلب, walla ko rawaandu ndu ngaybintaa? Ko min ngaybintaa walla ko rawaandu ndu ngaybintaa? Fa kana dhalika, laati ngol ɗo konngol, itaban lahu, ko feloore wonande annabi Nuuhu. O fotaani aybinde rawaandu, sabu rawaandu tagaani hoore muɗum, ñawnaani hoore muɗum, ko Allah waɗi ɗum e mayru. Fastamarra, annabi Nuuhu duumi, yanuuhu, omo woya, ala nafsihi, e hoore makko, fa summiya bi dhalika, ɗum woni o inndiraa Nuuhu, kono ko Abdul Ghaffar woni innde makko. Joomiraaɗo wi, fa qala al mala'u alladhina kafaru min qawmihi, fa qala, tan wi'i, al mala'u, dental, alladhina, no ɓeen, kafaru, ɓe ene njeddi, min qawmihi, e yimɓe makko ɓe, wa humul ashraf, te noon ɓeen ngoni ɓurɓe teddude e yimɓe makko ɓe. Ɓeen mbii mo, ma naraka, min njiyaani ma aan Nuuhu, illa basharan, so wonaa ka banndiyanke, mislana, hono amen. Min njiyaani ma so wonaa aɗa woni neɗɗo, no min ngoniri yimɓe ni. Wala fadla laka, ɓural alanaa ma, alayna, e dow amen. Alaa ko min njiiru ma, ko min ngalaa. Alaa ko min njii aɗa woni, ko min ngonaani. Holno mbiirata ka annabi Allah? Wa ma naraka, te kadi min njiyaani, ittaba'aka, ene rewi e ma, illa alladhina, so wonaa ɓeen, hum, no kañum en, araziluna, ko jaasɓe amen. Min njiyaani ene rewi e ma, so wonaa jaasɓe amen. Ko tampuɓe, miskineeɓe, ko ɓeen min njii ene ndewi e ma, ene ngoni almuɓɓe ma. Wa amma alɗuɓe ɓe, laamɓe ɓe, min njiyaani aɗa jogii heen almuɓɓe. Noon de. Wa ma naraka, min njiyaani, ittaba'aka, ene rewi e ma, illa alladhina, so wonaa ɓeen, hum, no kañum en, araziluna, ko jaasɓe amen, jogiiɓe mecce jaasɗe, ɓe ngalaa yiyannde, ɓe ngalaa yiɗde, ɓe ngalaa faandaare. Baadiya ra'yi, gila to arwannde miijo. To arwannde miijo, no joomum fotnoo miiccaade, est-ce que ɗum ɗo ko goonga walla wonaa goonga? Kamɓe ɓe keɓaani miiccaade ɗum, kaalanɗaa ɓe tan ɓe naati e ma. Ko ɓe min njii ene ngabbi ma. A alaa almuɓɓe yontaaɓe, almuɓɓe alɗuɓe, almuɓɓe laamɓe, aan a alaa. Wa ma nara lakum, kadi min njiyanaani on, alayna, e dow amen, min fadlin, ɓural. Min njiyaani oɗon njogii ko min ngalaa, min njiyaani oɗon mbaawi ko min mbaawaa, min njiyaani oɗon ngoni ko min ngonaani. Jooni noon, holno min ngarirta min ndewa e mooɗon? Bal, ɗaccu kay, nazunnukum, emin cikki on, kaadibiina, ko on fen. Ay, aan Nuuhu e addiiɓe ma ɓe, ko on fenooɓe, oɗon njiɗi funtude min, koomton min, keɓtanaa qillaaji amen, kono on keɓataa ɗum. Ko mbiɗon ko nelaaɓe ko, wonaa goonga. Qaala, tan annabi Nuuhu wi, yaa qawmi, e hee mooɗon yimɓam, ara'aytum, kabree kam, in kuntu, so tawii mi laatiima, ala bayyinatin, miɗo woni e dow hujja laaɓɗo cer, min rabbi, immoraade to joomam. Wa aataani, kadi o rokki kam kanko Allah, rahmatan, yurmeende, yurmeende nde ngannduɗaa ko annabaagal, min indihi, immoraade to makko. Fa amiyat aleykum, wumirii on, wumirii on, woni suuɗiima on, on ndonkii yiide, on ndonkii faamde ko Allah rokki kam ko. Mbele, anulzimukumuha, mbele min mbaawnat on e jaɓde ɗum? So tawii miɗo jogii hujja laaɓɗo ummoraade to Allah, so tawii miɗo jogii hujja laaɓɗo ummaade to Allah, kadi Allah rokki kam yurmeende wiyeteende annabaagal, wumirii on, woni suuɗiima on, dokkal ngal annabaagal ngal suuɗiima on, on ndonkii yiide, mbele mi waawnat on force ko maa njaɓon? Sabu neɗɗo jaɓata ko ko yii, o anndi. Ma njiyaa huunde nganndaa ɗum, walla memaa huunde mbaawaa jaɓde ɗum, ngoonɗinaa ɗum. Min noon Allah rokki kam, mbeɗa anndi Allah rokki kam, kono wumirii on, on ndonkii yiide, saka paamon. Mbele mbeɗa waawi waawnude on e jaɓde ɗum? Min kay mi waawaa. Wa antum, te wal haalu on, lahaa, wonande nelal ngal, kaarihuuna, oɗon ngañi ɗum. On njiɗaa haalneede nelal ngal, on njiɗaa yettineede ngal. Mbele mbiɗo waawi waawnude on? Min de Nuuhu mi waawaa waawnude on, kono noon mi jogii baawɗo waawnude on. Wa yaa qawmi, e hee mooɗon yimɓam, laa as'alukum alayhi, mi ñaagaaki on e yettinde nelal ngal, maalan, jawdi, tu'tuunahu, tu'tuunihi, ndi oɗon ndokka kam. Te oɗon nganndi, nde njettinanmi nelal ngal, mi wiyaani on yo on ndokkam jawdi, yo on njoɓam e ko njettinanmi nelal ngal ko, mi wiyaani on ɗum. Sonno mi wiino yo on ndokkam jawdi, wona ko ɗum caloriɗon, kono mi naamndaaki on hay buuɗu. In ajriya, njoɓdam wonaani, illa ala Allah, so wonaa to Allah. Ko Allah woni joɓoowo. Wa ma ana bi taridi alladhina amanu innahum mulaqu rabbihim. Wa ma ana, te wonaani min. Bi taridi alladhina amanu, miɗa riiwa ɓeen goonɗinɓe, kama amartumuni, hono no njamiriɗon kam. Ay, kamɓe yimɓe makko, yimɓe Annabi Nuuhu, mawɓe ɓe, laamɓe ɓe, alɗuɓe ɓe, gila ndeen ɓe nji'i, ɓe keɓtiima ko Annabi Nuuhu haalata ko, haala ka e ka waɗi faayiida, e ka waɗi ganndal, e ka waɗi nafoore, e ka waɗi tigi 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 ɓamtaare. Ɓe keɓtiima ɗum, ɓe nganndi ɗum ko goonga. Kono noon, muusiɓe, ko taari Annabi Nuuhu ko, ko ɓattiimo ko, ko yimɓe les lesɓe, ko miskineeɓe. Jooni noon ɓe mbii Annabi Nuuhu, jooni de min njeewtidii, min pellitii arde e min tawtuma. Kono noon, ay juulɓe wonɓe sara maa ɓe, miskineeɓe ɓe, ɓe ɓe cuusaa tawde min to batuuji amen to. Riiwɓe ngoɗɗinaaɓe sara maa. Ɓe natta jooɗdaade e ma, ɓe natta baddude e ma, ɓe keeda caggal. So a waɗii ɗum, minen hankanti min goonɗinte, min njaɓat, min ngara min tawtuma, min mbatta taweede batuuji ma ɗi. Annabi Nuuhu jaabii ɗum ko piège, ko piège. Woni Annabi Nuuhu wi, wa ma ana, wonaani min, bi taridi, mbeɗa riiwa, alladhina amanu, ɓeen goonɗinɓe ɓe, kama amartumuni, hono no njamirirɗon kam. Innahum, ay kamɓe, mulaqu rabbihim, ko ɓe fottoyooɓe e joom maɓɓe. Ma ñalawma ar, ɓe maaya, ɓe ngummitoyee, ɓe potta e Allah. So ɓe pottoyii e Allah noon, kala tooñnooɗo ɓe, koko ñaawdata e maɓɓe. Min noon, so mi riiwii ɓe, wonata ko mi tooñii ɓe. Faamiide? Walakinni, kono tan min, araakum, mbeɗa yii on haa jooni, qawman, ko on yimɓe, tajhaluuna, ɓe ene majji. Ko on majjuɓe, on nganndaa hay dara. So oɗon majjunoo, on mbiyataa yo ɓe ndiiwe, on ngarat, tawton ɓe, njantondiron e maɓɓe. Keɓon e ko maɓɓe ko, ɓe keɓa e ko mooɗon. Kono ko on majjuɓe, ɗum addani on wiide yo miskineeɓe ndiiwe. Wa yaa qawmi, e hey mooɗon yimɓam. Man yansuruni, holi fof mo ene haɗana kam, minallahi, immoraade e lepte Allah, in ɗarattuhum, so tawii mi riiwii ɓe. Kamɓe ko Allah wii yo mi noddu ɓe, mi noddii ɓe, ɓe nootiima noddaango ngo, ɓe njaɓii. Jooni noon, so tawii mi riiwii ɓe, sabaabu nde mon onon, ɓe njaɓaani, naataani, ngoonɗinaani ɓe. So mi riiwii ɓe sabaabu nde ɗum, so Allah ene jippina e am lepte, hol e mon baawɗo haɗande kam lepte ɗe? Hay gooto e mon waawaa. Afala tadhakkarun, mbele onon kam on miiccotaako ko kaalton ko? Riiw jaɓɓe ma ɓe, min puɗɗoo jaɓde ma. Liingu koyngal ne woppina neɗɗo liingu junngo. Neɗɗo no waɗa ɗum. Liingu koyngal, aɗa yaɓɓi liingu e koyngal e nder ndiyam. Aɗa nanngi liingu e junngo ma, mbiyaa, "He, ngu ɗo ngu njaɓɓumi ɗo ngu, ellee ko ngu ɓuri mawnude. Fo mi ɗacca ngu ɗo, mi nannga ngu ga." Neɗɗo kay watta ɗum. Faami de? Wala aqulu lakum indi khazainullahi. Te kadi, ngannde, wala aqulu lakum, mi wiyata on, indi, ene ɗo am ɗo, khazainullahi, magasinuuji Allah ɗi, paabi Allah ɗi, fawru, keeɓi ɗi, keeɓi ɗi mbiyetee paabi wona, paabi Allah ɗi, woni compte bankuuji Allah ɗi, mi wiyata on ko min jogii ɗi de. Aɗa anndi naane, ɓe mbiino mo, "Wa ma nara lakum alayna min fadlin." Min njiyanaani on oɗon jogii ɓural e dow amen. Keefeero noon so wiima ɓural tan, anndu ko l'argent, haalis. A ɓuraani min haydara. Alaa ko haalis joom majjuɗo ko ɗum faanditto en. Ɓe mbii Annabi Nuuhu, aan e yimɓe maa ɓe, min njiyaani oɗon ɓuri min. Sabu min njiyaani oɗon jogii kaalis. Min njiiraani on commerce. Min njiiraani on compte bankuuji. Min njiiraani on gese. Min njiiraani on haydara. Ɗum waɗi Annabi Nuuhu wi, "Wala aqulu lakum, mi wiyata on, indi, ene ɗo am ɗo, khazainullahi, magasinuuji Allah ɗi. Magasinuuji Allah ngalu ɗi. Ɗi ngannduɗaa ko ɗoon toɓirta, ko ɗoon fuɗirta, ko ɗoon gooto fof heɓirta arsike mum, hay cellal ma, hoolaare ma, dañal ma, fof ko ɗoon ummorto. Ɗiin magasinuuji, mi wiyaani on mbeɗa jogii ɗi de, mi alaa ɗi. Wala a'lamul ghayba, wala inni a'lamul ghayba. Mi wiyata on kadi mbeɗa anndi ko wirnii. Birnii, mi wiyata on mbeɗa anndi ɗum. Wala aqulu, kadi mi wiyata, inni malakun, min ko mi maleyka. Mi wiyata ko mi maleyka. Mi wiyaani on noon de, mi wonaa maleyka. Ko mbiɗon kam, ma naraka illa basharan mislana. Ari ko noon ɓe mbino mo jooni. Min njiyaani on, min njiyaani on so wonaa ka neɗɗo no amen ni. O wi mi wiyaani on ko mi maleyka. Sinno mi wiino on ko mi maleyka, njaaboɗon kam, mbiyon kam, min njiyaani ma so wonaa kaani. Ɗo kadi mi wiyaani on ko mi maleyka, min mbii mon ko mi neɗɗo. Faami de? Wala aqulu lilladina tazdari a'yunukum lan yu'tiyahumullahu khayran. Wala aqulu, kadi mi wiyanta, lilladina, wonande ɓeen, tazdari, ɓe hoyni, a'yunukum, gite mooɗon, lan yu'tiyahumullahu, wonde Allah jogoraani rokkoyde ɓe, khayran, moƴƴere mum. Ɗum kadi mi wiyata on. Ɓe ɓe gite mum koyni, sababu nde ko ɓe miskineeɓe, sababu nde ko ɓe tampuɓe, ɓe ngalaa haydara. Oɗon koyniri ɓe ɗum, oɗon njaasniri ɓe ɗum. Mi wiyata de ɓee ɗo Allah rokkoyta ɓe moƴƴere. Sabu onon ne ko noon mbaano. Kala mo njiiɗa galɗuɗo, wonde o waasi. Kala mo njiiɗa ganndo, wonde o majji. Kala mo njiiɗa laamɗo, wonde o laama. Kala nde neɗɗo mo njiiɗa ene jogii huunde, wonde o waasno huunde nde. Ɗi kamɓe ne hannde kadi so tawi ko ɓe miskineeɓe ɓe ngalaa ɗum, ɗi ñalawma Allah, ñalawma kay ma aroy. Ɓe waawi Allah rokka ɓe moƴƴere muɗum, ɓe tawtoya ɓe. Allahu, ay Allah, a'lamu, kanko woni gannduɗo, bima fi anfusihim, ko woni e nder ɓerɗe maɓɓe. Gooto fof ɗo wonɗo, ko mofti e ɓernde muɗum, Allah woni gannduɗo. Hay aan mo woni e ɓernde muɗum o, Allah ɓurma anndude. Sabu janngo ma ko jogori kewande ma ɗo yeeso ɗo, hay aan a anndaa. Ko Allah tan woni gannduɗo. Inni, ay min, idan, on saanga, so tawi mi haali ɗiɗo konnguɗi, ɗi mbimi mi wiyata ɗi, so tawi mi wi on no, lamina zalimina, tawi jeeyami ko e toonde. Sabu taw ko mi naatoyi e ganndal Allah, mi yalti min ko tottami ko. Ɗum noon mi watta ɗum. Qaalu, tan ɓe mbi, eɓe njaabo annabi Nuuhu. Ɓe mbi mo, ya Nuuhu, e he ma Nuuhu, koni ɗo ko heewi haala. Awa annabi heewi haala. Ya Nuuhu, e he ma annabi Nuuhu, koni qad jadaltana, aan de a yeddondiri e amen, fa aksarta, a hebbininiima, jidalana, jeddondirgol e amen ngol. Ceerno, aɗen tan haala, mi wiyaani on ni, mi waɗaani ni, mi wattata ni, on ngonaani nanngam, mi wonaani nanngam. Aan haala ma ka heewi waay. Fa'tina, addan min, bima ta'iduna, ko cappantoɗaa min ko. In kunta, so tawi a laatiima, mina sadiqina, ko ɗum goonɗuɓe jeeɗa. So on goonɗinaani, lepte ko ni mbayi, ɗum ɗo ma on mbattani, ma on mbattani, haala ma ka heewi, addu lepte ɗe. Gasi. Qaala, annabi Nuuhu wi, ene jaaboo ɓe. Majjuɗo so majji e ma, aan woto jaɓ majjude. Majjuɗo majji e ma, a yoɓii mo majjere. Ceerno, on ɓeydo o majjude o noon fof de. Ɓe majji e annabi Nuuhu, kono annabi Nuuhu kañum majjaani, ene jaɓtoroo ɓe ganndal. Qaala, annabi Nuuhu wi, innama ya'tikum, ayno ko addanta on, bihi, e lepte ɗe mbiɗon yo mi addu ɗe, Allahu, ko Allah, in sha'a, so tawi o jolaama. Ko Allah woni gaddoowo lepte, wonaa min woni gaddoowo lepte. So tawi ko min addata lepte, ko mbaɗɗon kam ko, tawanno en ceerti ɓooyi, tawanno ñaawoore nde gasi. Ngannde, wa ma antum, wonaani onon, bi mu'jizina, ko on ronkinooɓe Allah. On ngonaa ronkinooɓe Allah, bi fa'itina, on ngonaa ɓoccittooɓe Allah. Ko piiroɗon ɗo becce ko, ma ñalawma arat njiyeɗon teɓ, taw on ɓoccitta. Wala yanfa'ukum, nafataa on, nushiya, laaɓndeeraagu am ngu, in aradtu, so tawii mi muuyi, an ansaha lakum, nde laaɓanammi on. Laaɓgol am ngol, laaɓgol am reedu ngol, ngol nafataa on, so tawii mbeɗe muuyi laaɓande on reedu. In kaana Allah, so tawii kay laatiima Allah, yuriidu, ene muuyi, an yughwiyakum, nde o majjinta on. So mi yiɗii laaɓande on reedu, peewon, moƴƴon, ndañon, ndaɗon. So tawii min ko ɗum muuymi, mbeɗe haalana on ko ene rokka on ɗum. So tawii kay Allah noon to mum, e ñaawoore makko, e hoddiro makko, o muuyi ko majjinde on, hay huunde alaa ko nafata. Laaɓndeeraagal ngu hay huunde alaa ko nafata. Haalam ka hay huunde alaa ko nafata. So eka jogori on nafde tan, tawata Allah ene ñaawi to mum fewnude on e moƴƴinde on. Huwa, ay Allah, rabbukum, kanko woni jeyɗo on. Wa ilayhi, ko faade to makko, turja'una, woni ko nduttitte-ɗon. Qala ta'ala, Joomiraaɗo wi, am yaquluna iftara, qul in iftaraytuhu fa alayya ijrami wa ana bari'un mimma tujrimun. Am ɗaccu kay, Joomiraaɗo wi, yaquluna, kamɓe heefereeɓe Makka ɓe, eɓe mbiya, iftaraahu, Muhammadu woni nelaaɗo Allah, o fefindiima Qur'aana o. Iftaraahu, o fefindiima Qur'aana o. Ikhtalaqa Muhammadu. Muhammadu fefindiima Alqur'aana, hono Qur'aana o. Qul, wiiɓe sallallahu alayhi wa sallam, in iftaraytu, so tawii ko mi pefindiiɗo Qur'aana, fa alayya, ene e dow am, ijraami, bakkaat am, ko bakkaat o ko e dow am woni, wonaa e mon woni. So tawii ko mi pefindiiɗo, wonaa Allah wii kam noon, onon bakkaat alaa e mon. Fa alayya ijraami. Fa alayya, ene e dow am, ijraami, bakkaat am, ko pefindiimi, mbiimi ko Allah wii, taw Allah wiyaani. Wa ana, no miin noon, Muhammadun, bari'un, mboɗo hisni, mboɗo danndino, mimma tujrimuuna, e ko mbakkodinton ko. Ko mbakkodinton e Allah, oɗon njedda Allah, oɗon njedda nelal am ngal ko. Ko njeddoton konnguɗi ɗi kaalton ɗi, min de mbeɗa hisni e majji, mbeɗa danndini e majji, mi alaa e majji, mi yaadaani e majji. Joomiraaɗo, o ɓili ɗo haalayel ngel ɗo, o ɓili ɗo oo ɗo aaya, o rutti e Nelaaɗo Allah. Sabu ko Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam woni e haalneede ɗee ɗo aayeeje. Kanko qissantee ɗii ɗo qissaaji. Addani mo qissaneede noon, ko no waddata e yimɓe makko ɓee ni. Sahaa fof, Allah addana mo qissa, e nder heen waajoo mo, jeeccina ɓernde makko nde, ruttanoo kadi qissaaji ɗi haalannoo ɗi. Joomiraaɗo wi, wa uhiya ila Nuuhin annahu lan yu'mina min qawmika illa man qad amana, fala tabta'is bima kanu yaf'alun. Hankadi wa uhiya. Annabi Nuuhu, Annabi Nuuhu, ko duuɓi ɗi o waaji yimɓe makko ɓe, hade maɓɓe yooleede, duuɓi ɗi tan, ko kanji ngoni duuɓi 950. Taw jiidaa e ko adii ɗum ko. O wuuri ko adii ɗum, wiyaa ko famɗi fof kam duuɓi 40, taw o wonaa annabi. Nde o nelaa, omo nodda yimɓe makko, omo waajoo ɗumen, omo waajoo ɗumen, ko duuɓi 950. So o waajimaama ɓe haa woni dumunna, ɓe nannga mo, ɓe piya mo, ɓe kaɓɓa mo, ɓe tonka mo, ɓe piya mo kaaƴe, haa wiyee o maayi, haa o faɗɗo, ɓe mbeddoyoo mo jinnde. Ɓe mbiya hankadi o wonta artude, ma dawaaɗi ladde taw toon ƴakka mo. Ɓe tinataa tan, haa o ɗifta, so o ɗiftii tan kadi o arta ɗo galle ɗo. So o arti haa o ɗifti, o ƴetti leɗɗe, o safiima kadi haa o seworii, tan kadi o ruttoro bammuuji maɓɓe to o wona e waajaade mo. So o waajiima haa ɓe kaaɓaniima kadi, ɓe piya mo, ɓe piya mo kadi haa o faɗɗo, ɓe nannga mo, ɓe ndaasa mo, ɓe mbeddoyoo mo ɗo jinnde ɗo. Ni o woni duuɓi 950. Nden ɗum timmiino. Te ɗum fof de, ko jaɓi mo Allah e nder ɗum duuɓi 950, kam fof e wonde nelaaɗo. So heewi konngol ɓurngol haalde ko heewi ngol, wi ko 80. 80 pet, ko heddi ko fof jaɓaani. Te noon ko annabi, ko nelaaɗo, ko e ulul azmi en o jeyaa. Te kadi ɓuri mo garaat tan ko nayo, kanko woni joyaɓo. Kala ko Allah tagno, kala ko wiyetee tagoore Allah, ɓuri ko nelaaɗo Allah, sallallahu alayhi wa sallam. Foti ko maleyka, foti ko jinne, ko yiɗi fof wona, ko nelaaɗo woni ko. Rewi e nelaaɗo Allah, sallallahu alayhi wa sallam, ko Seydina Ibrahima. Rewi e Seydina Ibrahima, ko Seydina Muusa. Rewi e Seydina Muusa, ko Seydina Isa. Rewi e Seydina Isa, ko kanko oɗo Nabiyullahi Nuh. Kanko woni cinquième position. Kala ko Allah tagi, hay Jibrilu noon, hay Jibrilu, maleykaaji ɗi, hay jooɗiiɗo Alarsi ɗi, ko kanko oɗo ɓuri. Kono ƴeew, duuɓi 950, omo fiyee haa o faɗɗo, o nannge kaso, o soke, ɓe ƴetta hono gubbal baali e doornde baali, ɓe ndufa e makko, ɓe mbeddoyoo mo to jinnde pobel, taw omo faɗɗi haa o ɗifta duuɓi 80 ɓe ƴeewi mo e Ha? Ko winndannde de. Ha? Ko winndannde de. Joomiraaɗo wi, nden duuɓi 950 ɗi ɓenni, wa uhiya wahya ila Nuhin, faade e annabi Nuhu. Allah wi mo hankandi kam, mission ma muusɗo o, omo na gasa. O gasirta noon, annahu ko woni fii, lan yu'mina jogoraani gooŋɗinde, min qawmika e yimɓe ma ɓe, illa man qad amana, so wonaa heɓnooɓe gooŋɗinde ɓe. Hankkadi ko heddi ko, woto tampin hoore ma. So a yiɗi kaala jamma e ñalawma subaka e kikiiɗe, ɓe ngona gooŋɗinooɓe, ɓe ngona jaɓooɓe. Ko heɓɓe gooŋɗinde ɓe tan gasi. Heddi ko fof ma dara koye keeferaagal. Heddi noon, mbiɗa wiima geɗel gootel, fala tabta'is, woto suno, bima kanu e ko ɓe laati, yaf'aluna e ɓe ngolla ko. Ay kamɓe ɓeen heefereɓe, bonɗi ɗi ɓe ngollata ɗi, bakkahuuji ɗi ɓe mbaɗata ɗi, konnguɗi coofɗi ɗi ɓe kaalata ɗi, woto nannge sunaare. Aɗa anndi moƴƴo yiɗa yiide bonannde ene waɗe, baawɗo waɗde bonannde nde fof. So yii tan o mettinat. So won ko o waawi heen, so ko konngol mum, so ko golle muɗum o waɗat. Allah noon wi annabi Nuh, hankanti gasi, anndu ko ni muuyirmi, ko ni peeñirmi. Hay so ɓe njiɗi waɗde ko moƴƴi, hankadi ɓe mbaawa. Kala ko njiiɗa ɓe mbaɗi, woto suno, woto metti. Aan wattu haqqille, ko jaɓma, gooŋɗinma ko, hay so ko ɓe cetta, ay on cetta o, ko on woni fof, on wonanma fof. Ko heewi goɗɗum gooŋɗinaani ko, ɗuurno ɗum woto tesko. Kamɓe e golle maɓɓe fof. Annabi Nuuhu noon ko ñaaɗ. Nden Allah nanniimo ɗum tan, o felliti wudde. Bonɗo kay, mbaadi a anndi ko bonɗo o feewata, saɗa jogii kay ko gadortoɗa Allah e balɗe makko. Ceerno Allah e balɗe makko pofta. Saɗa waawi adaade Allah e balɗe makko kay. Faami de? Ayi ɗon tan, fa daa alayhim, tan annabi Nuuhu, tan huɗi ɓe kamɓe fof. Allah wiima hay gooto maɓɓe wonta jaɓde Allah. O ɗaminino kam maɓɓe naata e l'islam, maɓɓe jaɓ, kono o yanana ɓe jaɓata, tan o huɗi. Nden woni o haali konngol ngol ngaro hene e suratu Nuuhin. Inna arsalna Nuuhan, o wi ɓe, "Rabbi la tadar ala al ardi min al kafirina dayyara." Rabbi, e heema joomam, la tadar ala al ardi, woto ɗaccu e dow leydi he, min al kafirina, e ɓeeɗo heefereɓe, dayyaran, hay gooto. Innaka in tadarhum yudillu ibadak. I aan, so tawi a ɗaccii ɓe ɗo e dow leydi he, eɓe ñaama, eɓe njara, eɓe njaha, eɓe ngarta, ɓe majjinat jiyaaɓe ma jaɓɓe ɓe. Wala yalidu illa fajiran kaffara. Te kamɓe ɓe ɓe njiimi ɓe, ɓe njibinta so wona bandi gubboowo neemaaji. Wala yalidu, ɓe njibinta illa fajiran so wona bandi kaffaran gubboowo neemaaji Allah, jeddoowo Allah. Ko ɗum ɗo ɓe njogori jibinde. Ɓe kay ɓe ɓeydo kadi heew. Faami de? Joomiraaɗo wi, ɗum noon ko ba'dal ya'si min imanihim, ko caggal fiiltaade goongɗingol maɓɓe, wa husuli e dañde, ghayatil mashaqqati, kaaɗtudi tampere, lahu wonande mo, minhum e maɓɓe. Fa kanu ɓe laatino, yadribunahu eɓe piyanno, hatta yasquda haa o saama, haa o yana. Fa yulqunahu eɓe mberlosno, fil labidi e jappeeje. Ɗo jappeeje woni bagasuuji hono pucci en, gelooɗi en, ɗo wonata ɗo jappeeje en, hirkeeji en, alkabeeje en, ɗo mbattee ɗo, ɓe nannga ɓe njaha ɓe mbeddoyoo mo ɗoon. Wa yulqunahu, eɓe mberlotno, fi baytin e nder suudu, yazunnuna ɓe cikka mawtahu maayde makko. Ɓe piyanno mo haa o tampa, haa o faɗɗo, o yana crise. Ɓe yaha coma, ɓe naatna mo e suudu, ɓe ngudda suudu ndu, ɓe cikka hankanti o maayi. Fa yakhruju tan o yalta, fil yawmi sani e ñalawma ɗimmiijo muuɗum, o woni janngo muuɗum tan kadi o yalta. Wa yad'uhum ila Allahi, o wona noddude ɓe faade e Allah. Wa kanu ɓe laatino, yakhniqunahu, eɓe ɗeɗɗanno mo, hatta yughsha alayhi, haa o faɗɗo. Haa o yaha crise, ɓe ɗeɗɗa mo tan, haa o yana, haa ɓanndu makko ndu fof deeƴa no maayɗo o wayata ni, o saama e leydi. Fa idha afaqa, kono so tawi o ɗifti, qala tan o wiya, "Rabbi, e heema joomam, ighfir li qawmi, yaafo yimɓam ɓe, fa innahum la ya'lamuna, ɓe ngondi ko ɓe ngannda." So a yii eɓe piya kam, eɓe ɗeɗɗa kam, ɓe ngannda ko woni yeeso ko, kono yaafo ɓe tan. Wa kana alwahidu minhum, laatinooma gooto e maɓɓe, yuusi awladahu, ene wasiyotonoo ɓiɓɓe muuɗum, bi adami ittiba'ihi, e waasde rewde e makko. Kala e maɓɓe garnooɗo haa yetti anndi jogori ko maayde, noddanno ɓiɓɓe muuɗum, wasiya mum o wasiyornoo o, wi ko gooto. Wiya, "Ay, oo ɗoo Nuuhu?" Ɓe mbiya ma, "Ko nii tawnumoomi ɗo. O, ko ngal juuti nguurndam ko, nii tan min tawri mo. Nii min tawri mo e maamiraaɓe men, njaatiraaɓe men, baabiraaɓe men, haa minen min ngari miɗen e jogori maayde, haa jooni o maayaani o mon ɗo. Woto rew e makko de. O funtere, ko kaangar, ko ɗaayɗo, puuyɗo. Woto rew e makko de." Gooto fof ko ɗum wasiyanoo. Wa yaqulu, o wona e wiide, "Qad kana, laatinooma, haada cheikhu, oo ɗoo mawɗo baabiraaɗo nayeejo, ma'a abaa'ina, ene wondunoo e baabiraaɓe men, wa ajdaadina, e maamiraaɓe men, hakada, hono nii no njiiruɗaa ni, majnuunan, wal haalo omo haanga." Ko kaangaaɗo de, ay ko haalta ko yimɓe njiyata ɗum. Aɗa anndi kaangaaɗo ɗi haalata ɗi, ko ko yiyata ko. Kaangaaɗo, ko haalta ko, ko ko yiyata ko. Hay so a yii omo doga, a yiyata ko, ay, aan a yiyata ko dogata ko, ɗum wiya ko dogata ko. Ñande njiiɗaa ko dogata fof a abboto. Kaangaaɗo, ñande njiiɗaa ko dogata fof a abboto ɗum. Ñande njiiɗaa ko o yii ko o haalata ko, o haalta ko. No yo Allah dandu en e waɗa. Annabi Nuuhu ko haalata ko noon, tawde ɓe njiyataa ɗum, ɓe njiyaani ɗum, ɓe nganndaa ɗum. Ɓe mbii ko kaanga, ni hono wonduno e maamiraaɓe men e baabiraaɓe meɗen. Fala yaqbaluna minhu shay'an. Hay maamiraaɓe ɓe e baabiraaɓe ɓe, hay huunde ɓe jaɓanaano. Jooni noon, falamma uhiya ilayhi, gila ndeen wahyaama faade e makko, kanko Nuuhu, bi adami imaniha, e waasde gooŋɗinde leñol makko ngol, da'a alayhim, tan o huɗi ɓe. Jooni noon, nde o huɗi nde noon, Allah woni jaabaade duwaa o. Ko kanko wonde nelaaɗo, o huɗi ɓe. Kono kuddi ndi, ko duuɓi, duuɓi jooɗiiɗi kuddi ndi jaaba. Neɗɗo anndi tan ko duwiima, ngannduɗaa tan ka ñaagiima. Kono Allah, hay gooto waawnata Allah, mbaawnata ko mo njiiɗa. Mbaawnata ko mo njiiɗa. Connexion ma oɗo, so gasi haa laaɓi, aɗa waawi waawnude mo o jokka. A waawa. Sonno ko neɗɗo joom connexion o, joom wifi o, ko ɗo makko ɗo njaha, aɗa waawi waawnude mo o waɗan ma en, kono tan machine o kay. Données ji ɗi ngasi haa laaɓi cer. Mbiya ka continue o a soodaani goɗɗi. Woto tampino e ma. Hay saɗa heewi doole, hay so ka président, hay so ka laam, hay so ko aan jeyi. Sabu ko machine. Machine o alaa ko mbaawɗaa e makko. A faami de? Allah ne ko noon wayi, Allah ne kadi nde o yiɗi jaabaade nde ko nden o jaaboto, aan kay ñaago mo tan. Wa amma jaɓgol ngol, ɗacciɗo mo, ɗacciɗo mo heen. Woni Allah wi, wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina. Wasna'i, golloy, sehoy, al fulka hono laana. Saɗa seha ka noon, bi a'yunina, taw ko yiyirde amen. Nokku ɗo min njiyata, yaha ceha ɗon laana ka. Wa wahyina, tawi kadi ko e yamiroore amen, e bahyagol amen, e jamirgol amen. Yo. Wa kana tuluha, laatiima njuuteendi laana annabi, laana ka, 80 zira'an, ko 80 hono meetere njuuteendi. Wa arduha 50, njaajeendi ndi ko 50 meetere. Faami de? Wa tuluha, njuuteendi laana ka, li jihatil ulwi, taw ko bannge dow. Tooweendi ndi, eɗen mbiyata tooweendi ndi, 30 zira'an, ko 30 meetere. Tooweendi ndi ko 30 meetere, njuuteendi ndi ko 80, njaajeendi ndi ko 50. Wa zira'u, ɗo noon zira, ilal mankibi, ko haa faade e walal. Woni ko tuggande mo gila junngo mo haa yetto ɗo, ɗo woni ɗo meetere. Ni woni haa wona 80, woni njuuteendi ndi. Ni o haa wona 50 woni njaajeendi ndi. Ni o haa woni 30 woni tooweendi ndi. Faami? Wa hadihi ashharu riwayat. Ay, ɗum ɗo ko kaalɗen ɗo ko ɓuri lollude e riwayuuji kabraaɗi heen ɗi. Wa qila, wiyaama, kana tuluha, laatiima njuuteendi laana ka, 1200 zira'in, ko 1200 meetere. Won wiiɓe noon de, 1200 meetere. Won wiiɓe noon de, wa arduha, wiyaama njaajeendi ndi, 600 zira'in, ko 600 hono zira. Wa qila ghayru dhalik. Hankadi nde wonto wonti haala taarih. Taarih noon, heɓde heen exact ko wonnoo ko weeɓaani. Ko waawi wonde fof kam laana ka kam koko mawkara. Ɗo wiya denndaangal tagooje Allah juulɓe ɗo danndere, ɗum kam ko mawnat tan. Wa ja'alaha, annabi Nuuhu waɗi laana ka, salasa tabaqatin, ko étage-uji tati. Laana makko ka, ko étage-uji tati o waɗi. Hol feewnooɓe laana, ko lawɓe walla ko siiɓe? Kar, labba laana. Annabi Nuuhu ne ɗo kon ko labbo. Caggal nde woni annabi nde, o arti o wonti labbo. O rewe ko lawaagu wiyetee de wona? Lawaagu wiyetee. Wadde o rewe lawaagu nani. Wa ja'alaha, o waɗi laana ka, salasa tabaqatin, ko étage-uji tati. Kono weeɓaani de. Lawaagu makko ko ɗum daɗɗude. Fa sufla, étage les les o, lil wuhushi, ko poñƴi jeyi ɗum, woni kulle ladde ɗe. Étage les o, ko kulle ladde ɗe o waɗani ɗum. Wassiba'i, e conngooji, wal hawami, e meeyooji, geɗo meeyo yon, kono fewnani étage les o, kono ngona heen. Wa fil wusta, étage hakkundeejo o, addawaabu, ko daabeeje ɗe, wal an'aami, e neemoraaɗi. Wiyeteeɗo daabeeje, koko yimɓe kuutorto, ngollondirta ko, woni pucci en, bamɗi en, bam pucci en, haa e ko nanndi en. Wal an'aami, neemoraaɗi, woni hankanti nayi en, gelooɗi en, hankanti ndammiri. Woni étage hakkundeejo. Wa rakiba, annabi Nuuhu kañum joloyi, huwa no kanko, wa man ma'ahu e wonduɗo e makko yimɓe ɓe, fil ulya, ko étage dow dow o, étage gonɗo dow o, kanko o heɓtoyi ɗo, kanko e yimɓe ɓe. Wa qila, wiyaama noon, as-sufla, les o, lid-dawaabi, ko daabeeje ɗe, wal wuhuushi, e poñƴi ɗi. Wiyaama ko poñƴi ɗi, kanƴi e bamɗi ɗi e gelooɗi ɗi ngondi e nokku gooto. Wonaa gelooɗi ɗi, wonaa pucci ɗi e bamɗi ɗi ene ngoni hakkunde, kulle ladde ɗe ene ngoni les. Alaa, kanƴi fof ngondi. Wal wusta, wiyaama hakkundeejo o, lil insi, ko yimɓe. Wal ulya, dow o, lid ɗayri, ko ndiwri. Konngol gonngol ko ndiwi. Aɗa anndi toɓo ngo, toɓo iwrat dow, ma en kaaloy, ko toɓo immotoo dow, immoo les, ndiyam ɓula les, toɓo immoo dow, kala ko woni e weeyo he yoolo. Alay sago hay ndiwri ndi ma waɗane ɗo daɗirta. Ɗum waɗi ndiwri ndi woni étage dow, hakkunde o woni yimɓe, les o ko kulle ladde ɗe, e daabeeje wuro ɗe, kañƴe fof ngondi heen. Wa awwalu ma hamalahu, arwande ko jolni ɗum Nuuhun, annabi Nuuhu, addirratu, ko soyru. Ndiwri mbiyeteendi soyru, aɗa anndi? Ha? Aɗa anndi soyru? Soyru annabi Nuuhu adii jolnude. Mataw ko haa ƴeewa so won ko heɓi ɗum tan, ɓe yimɓe mbasa ƴettu ko kam soyru kam. Sonno ko sekku kam, haa seɓon. Wa akhiru ma humila, wa akhiru ma hamala. O wattande ko sakkiti jolnude, alhimara, ko mbabba. Mbabba sakkiti jolde. Adi kam kala mbiyaɗa mbabba ba, adi kam wonko fiti. Koye ɗo ko leeli, hay mbabba kay. Ha? Kala neɗɗo wiima mbabba, anndu o gaynaniima, alaa ko heddat ma. Faami de? Falamma arada, gila ndeen o muuyi kanko annabi Nuuh, an yudkhila al-himara, nde o naannata, nde o jolnata mbabba ba, adkhala, mbabba ba naanni, sadrahu, beccal mum. Fata'allaqa Iblisu, Iblisa jaggiri, bi dhanabihi, e laaci mbabba ba. Nden mbabba wi ene jolata, yehi haa beccal ngal naati, tan Iblisa kañum ne huli hade yooleede, tan Iblisa wi tep e laaci mbabba he. Omo anndi so Iblisa wi ene naata, omo anndi annabi Nuuhu jaɓata. Kanko noon o yiiri annabi Nuuhu jaɓata. Kono noon o suuɗi, o nanngi e laaci mbabba he haa tiiɗi. Ma woni kanko e mbabba fof ɓe njolaani, ma woni kamɓe fof ɗiɗo ɓe njoli. Te omo yanana Allah ko biiɗo mbabba ba yo jol. Faami de? Jooni noon, fastafqala, tan teddi, rijlahu, koyɗe mbabba ba. Koyɗe mbabba ɗe, koyɗe les ɗe, teddi, mbabba ba ronki yo naat. Wa ja'ala Nuuhu, Nuuhu naatani, yaqulu, ene wiya mbabba ba, wayhaka, haa ma, udkhul, naat. Mbabba wiya mbabba, sabu omo anndi jooni yoolay ndu yettoto jooni. So mbabba ba leeli tan koko yooloto. So leeli uddude ne kadi ne, ndiyam tan koko naatata nder. O woni wiide mbabba, haa ma, naat, naat. Omo laawanoo mbabba ba. Fa yanhadu, mbabba ba runja, ba hafto, fala yastadiu. Kono ba hattanta ba ronka naatde. So ba wiya ba yaha tan ba ronka, no Iblisa nanngiri ba ni, no wayi tiiɗde ni, Iblisa ɓuri ba pouvoir, ba ronka naatde. Hatta qala lahu, haa kisa annabi Nuuhu wi mbabba ba, o faami won ko woni caggal mbabba ba. O faami kadi ko fotta wonde ko, ko geɗel gootel. O wi, udkhul, naat, walaw kana sheytanu, hay sonno seytaane o, banndi jaasɗo o, biyeteeɗo Iblisa o, ma'aka, ene wondi e ma. Hay so Iblisa ene e ma, an kay naat tan, an kay. Tan fadaka, tan mbabba ba wi corek naati. Fa qala lahu Nuuhu, tan Nuuhu wi Iblisa, ma adkhalaka alayya, an holko naatnuma e laana am he? Ya aduwallahi, ma gaño Allah o. An gaño Allah o, ko naatnuma e laana, ko jolnuma e laana am he? Qala, tan Iblisa wi mo, alam taqul, mbele a wiyaani mbabba ba, udkhul, naat, wa in kana sheytanu, hay sonno laatiima seyɗaane o, banndi seytaane o, ma'aka, ene wondi e ma, wona a wi noon? An wi noon? Tawde a wi noon, min noon ko min nanngunoo e koyɗe makko ɗe. Min nanngunoo e laaci makko ɗe, min naatde. Qala, tan annabi Nuuhu wi mo, ukhruj anni, ya aduwallah, yaltu laanam ɗa, jippu, an gaño Allah o, yaltu, a jaadata e amen. Qala, Iblisa wi, hawna hannde kay, hannde, la budda, alay sago, an tahmilani, nde jolnata kam, ma'aka, wondude e ma. Yiɗi añi hannde ɗo, hay gooto waawi jippinde. Ɗi mbabba ronki jolde nanngi mo saka annabi Nuuhu. Hay gooto waawi jippinde ko mi jahoowo. Ay, bat Iblisa, ƴeew o yejjiti, o haaldino e Allah, Allah fotani mo, wi mo, "Innaka minal munzarin." An ka muñanteeɗo ila yawmil waqtil ma'lum. O yejjiti fodoore nde Allah fotanno ma nde ko huli. Ayi. Ɗo Nuuhu wi mo jippo, o wi ɗo, woto tampin hoore ma. Mi jippo mi maayi. Andi ɓurɗo heewde dille fof ɓuri wulde reedu. Ƴeew Alpha tan. Wawi o wiyede Birwi. Alpha so yettima ɗo, yimɓe fof tina ɗo naati galle o. Birwi makko o, koyɗe ɗe no sari tan no waɗa hen. Téléphone ngel makko ngel ceerno. Wiƴi, wiƴi, wiƴi. Kono noon, sa wimo kook tan o darti. Iblisa ko dille ɓole heewi. Yo. Joomiraaɗo wi noon. Yo. Wa makatha fi sun'i safinati. Annabi Nuuhu ñiiɓi e gollude laana ka noon, 200 sanatin, duuɓi 200. Nan ɗum ko jokki ɗon ko. Wa qila innahu lam yahmilhu ma'ahu fi safinati. Wiyaama annabi Nuuhu jaɓaani jonnude Iblisa e laana he, o jaɓaani. Iblisa waɗi a tagi mo jippo laana. Wa huwa sahih, o wi noon ko ɗum woni ko selli. Iblisa joldaani e Nuuhu, ɗum woni ko selli. Sabu Allah ma en kaalo yeeso. Allah wi jolata e laana he ko jaɓɗo. Kala mo jaɓaani ɗum jolata. Hay ɓii annabi Nuuhu, ɓiyiiko, ma en kaalo yeeso. Wiyaama yo jippo jolata, jolaani. Alaa ko haali goɗɗo. Wi noon oɗo habaaru, wonde Iblisa jolaano e laana he, ɗum woni ko selli. Iblisa noon yiɗino jolde heen. Kono Iblisa ne jogii fodoore wonde omo jogii garantie goɗɗo. Omo jogii laissez-passer goɗɗo. Ɗo naatata omo yalta haa o hisa o daɗa. On laissez-passer o huutori. Li annahu lam yasbut fi hamlihi, sabu tabitaani e jolnude Fir'awna, e jolnude Iblisa e laana he, khabarun sahihun, khabaru celluɗo mo ngannduɗaa ene egga e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Wa makasa, annabi Nuuhu ñiiɓi, fi sulbi safinati, e sehde laana ka, 200 sanati, duuɓi 200. Duuɓi 200, omo kaaɗo laana e ka feewne. Mi'atan, heen duuɓi 100, fi gharsil ashjari, ko e tudde leɗɗe ɗe. Leɗɗe peewnirteeɗe laana ɗe, ko leɗɗe keeriiɗe, wonaa leggal fof. Ko noon de wona. Leggal fof ne waawi waɗee laana? Wonaa leggal fof. Ay, leɗɗe peewnirteeɗe laana ɗe, duuɓi 100, ko ɗeen o tutanno, omo toppitoo ɗe, haa ɗe mawni, haa o soppi ɗe. Wa mi'atan, 100 wonde nde, fi amaliha, ko e gollude laana ka. Woni duuɓi 200. Ka feewi nde waɗi. Ha? Ɓaadi ka wuuri gila annabi Nuuhu. Annabi Nuuhu seeɗa, baaba Adama hecci ɗum. Haa Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ari, laana ka e ka heddi ɗum. Haa caggal Nelaaɗo Allah. Ya laysa. Laysa. Iyo. O wii noon, wasna e gollu alfulka laana ka, bi a'yunina e nokku yiyirde amen, wa wahyina taw ko e yamiroore amen. Heddii noon, ko aan huɗi yimɓe maa ɓe. Aan Nuuhu, ko aan huɗi yimɓe maa ɓe. Ay kuddi ko ɗum hulɓinori. Aɗa waawi huɗde neɗɗo, janngo e jam, paamtondiron, njiɗaa heɓɓitaade. Tuurankooɓe mbii konngol ko ndiyam, ha? So rufi, ɓoftora. So a ƴetti a rufi ndiyam ma ha e leydi ha gasi, aɗa waawi ɓoftude ɗam? A waawa. Ɗum waɗi, Allah en cafti haalde nde ɗo fof balla ɗum kalten. Kuddi waɗaaka barke. Allah yiɗaa kuɗoowo. Allah yiɗaa kuɗotooɗo. Hay kuɗotooɗo o yiɗaa saka kuɗoowo goɗɗo. Kanko Nuuhu o huɗi. Allah noon anndi ko o waɗi ɗo ko wattaaki. Hay Annabi sallallahu alayhi wa sallam, won laawol gootol joliino e ɓernde makko, wonɓe o yiɗi huɗde. Allah wi, "Uhum. So a yettinii ɗo a goro mi ɗaccata. Aan kay, tawde ko aan kay, ko fof nder ginan. Uhum. Woto waɗ." Allah wi, "Wala tukhadibni, woto ewnoyo kam, fil ladina zalamu, e ɓeen tooñɓe ɓe noon. Janngo e jam, aan huɗi ɓe, so mi fayi e halkude ɓe, woto yii no mbaɗanmi ɓe ni, mbiya aɗa yurmoo ɓe, aɗa wiya kam, e Allah, e Allah, ɗum alaa heen. Wala tukhadibni fil ladina zalamu." Min mi watta grâce présidentielle, mi watta ɗum de. Kala mo naatnoymi e kaso he, mi yaltinta ɗum de. Aan wi yo mi sok, so mi sokii ɓe ɗo tan gasi. Wala tukhadibni fil ladina zalamu. Innahum, ay kamɓe ɓee ɗo yimɓe maa ɓe, kamɓe fof mughraquna, ko ɓe yooleteeɓe. I, Annabi Nuhu wi, "Bisimilla, sa fayi e halkude ɓe, hay gooto mi waɗanta ɗum intervention." Wa yasna. Wa yasna'u, annabi Nuuhu hankanti ene golla, al fulka, hono laana ka. Annabi Nuuhu woni e gollude laana ka. Kono noon, wa kullama marra alayhi, kala nde wirtii mo, mala'un, dental, min qawmihi, e yimɓe makko ɓe, sakhiru, ɓe ngona e jalkitde, minhu, e makko. Sakhiru minhu, ɓe ngona e jalkitde mo. Duuɓi 950, mbiɗen ko annabi o wonnoo ko nelaaɗo. Duuɓi 200 ko labbo. Wona, ɗiɗo duuɓi 200 o ko wona, o waajaaki hay gooto, o jeertinaani hay gooto, omo na deƴƴi tan, omo na tufi leɗɗe makko, omo toppineede ko ladde tan o woni, haa ɗe njonti soppeede, o soppi, ɗe njonti feewne, ɗe njoori, omo na waɗa laana makko, omo na feŋa pontooje ɗe, hay konngol o haaltaa. Jooni noon, yimɓe makko ɓe kala nde mbirtii mo ɗoon, sakhiru minhu, ɓe ngona e jalkitde mo. Fa qaalu, ɓe mbiya mo, "Ah, ɗo, annabi Allah he, sirta najjaran. Ah, jooni a wonti menuisier. Ba'da an kunta nabiyyan, caggal nde ngonɗaa annabi. Caggal nde ngonnoɗaa annabi. Jooni a wonti menuisier. A wonti labbo." Ɓe ngoni e wiide mo noon. Wa kaana, o laatinooma, kanko Nuuhu, ya'malu safinata, omo gollannoo laana ka, fii barriyatin, e nder ladde jeereende, laa maa'a fiihaa, taw ndiyam alaa toon. Kadi gure maɓɓe ɗe toon ngonto, maaje ngalaa toon. Ɓe njiiɗaa laaɗe fof kay, foti wonde ko maaje ne ngoodi. Kono nokku mo ngannduɗaa, ko leydi njoorndi kos, ko kaaƴe ɓole, maaje ngalaa toon, caalli ngalaa toon. Ɗi so neɗɗo wii ene seha toon laaɗe, holmo yeeya? Kadi ko hono noon wonno. Wastahza'uhu, wastihza'uhu, wadde nden ay jalkitgol maɓɓe ngol, kamɓe yimɓe annabi Nuuhu, jalkitgol maɓɓe ngol, imma li kawnihi, imma ko sabu laataade ɓe, la ya'rifuna safinata, ɓe nganndaa laana, wala al intifa'a biha, wonaa kadi naftoraade laana. Sabu ko annabi Nuuhu adii waɗde laana. Ko wiyetee laana ka, laana, ko annabi Nuuhu adii fewnude. Ko avant annabi Nuuhu laana woodaano. Jooni noon, so a yii ɓe njalkita mo, ko ɓe njiinoo feewnirta ni, ɓe ngoni e jalkitde mo. Yo oɗo ko feewnata ɗo ko. Aw li kawnihim, walla sabu laataade ɓe, ya'rifunaha, ɓe nganndii laana kay, gayra annahum, so wonaa tan noon kamɓe, ta'ajjabu, eɓe kaawa, min sun'ihi, e feewnude mo, laha, wonande laana ka, fii ardin, e nder leydi, la maa'a fiiha, ndiyam alaa e muɗum. Leydi ndi alaa ndiyam, joomum ne seha toon laaɗe. Ɗum kay ne haawni. Sonno kay de horndolde en kam. Eyyo, Siidi feewnan Alfa en laaɗe. Kono so ko Alfa mbiɗa aɗa feewnan laana de, kadi ka yawata jarde ɗum. Joomiraaɗo wi, qaala, annabi Nuuhu wi, annabi Nuuhu jaabi, annabi Nuuhu wi ɓe, in taskharu minna, so tawi on njalkitii min hannde, so njalkitii min hannde, fa inna, ayno minen, naskharu minkum, ma min njalkitoy on janngo, kama taskharuna, hono no njalkitirton min ni. No ngonɗon e jalkitirde min ni hannde, fadee tan, won ko kewata. So ɗum kewi haa gasi, minen min ndaɗi, minen ne ma min njalkit on, min mbaɗa on mbelle, min njawta, min njaha haajuuji amen. Fa sawfa ta'lamun, yaama nganndoyon, man no on ya'tihi mo ene ara e mum, adabun lepte, yukhzihi ɗe ene kersina ɗum, wa yahillu alayhi jippo e dow mum, adabun muqimun lepte hono ñiiɓɗe, yaama nganndon ɗum ko ɓooyaani. Ɗum woni noon, wa yasna'ul fulka. Hankanti annabi Nuuhu ene feewna laana ka, waɗi étage garwaniijo, waɗi étage ɗimmiijo, o waɗi étage tataɓiijo, omo sinka, omo ñaanta. Ene waawi taw omo anniinoo waɗde quatrième. Sabu ko omo feewna haa nde Allah wii mo, hankanti timmi, omo feewnata. Jooni noon, hatta ida jaa, omo seha laana ka, omo seha, omo feewna, omo feewna, hatta ida jaa, haa ari, amruna, yamiroore amen, bi ihlakihim, e halkeede ɓe. Wa faara tan ɓuli, wa faara ɓuli, attannuuru fuur mburu o, ɓuli heen bil maa'i hono ndiyam. Annabi Nuuh, omo joginoo joom suudu makko. Ko annabi de, joom suudu makko, kañum ko kañum fiyannoo mburu o. Ene jogii fuur mburu, kañum ko piyannooɗo mburu. Alfa a yii de, annabi Nuuh, omo joginoo joom suudu makko, kañum ko mburu waɗatnoo. Wadde boulangerie ɗi keewi de, ceerno. Ɗi mbii tep. Omo jogii joom suudu makko o, ko mburu fiyatnoo. Allah wiino mo, nganndirtaa yimɓe ma ɓe ɓooyataa ɓe njoole. Ay fuur o, tawi jeyngol nan toon, mburu o ene juɗe, tan njiyaa ndiyam wona e ɓulde heen. So a yii ndiyam ɗam watti yaltude seeɗa tan, anndu daɗo timmi. Ɗon ɗo anndi a yiyaani ndiyam ene yalta heen, anndu daɗɗo suwaa toon. Woni wo faara kuli attannuuru hono fuuru, lil khabbazi wonande piyannooɗo mburu o, bil maa'i hono ndiyam. Wa kana laatinooma dhalika ɓulde ndiyam e fuuru he, alamatan li Nuuhin, ko maande wonande annabi Nuuh. Qulna tan min mbi, ihmil fiha, jolnu e nder laana ha, min kulli zawjayn, kala leƴƴi, isnayni ɗiɗi. Min kulli zawjayn, kala paire, isnayni ɗiɗi, min mbi hono. Denndaangal tagoore Allah, nde Allah tagno, tawde kay ene jibina, walla ene ɓoccina, ƴeew paire o, mbaɗa e laana he. Nde paire o woni gorel ngel e dewel ngel. Ƴeew heen huunde fof, gorko o e debbo o, jolna e laana he. Gorko o e debbo o, jolna e laana. Ko heddi ko, so a yiɗi ngoppa ɗum. Faami? Wa fil qissati, ari e qissa, anna Allaha, wonde Allah, hashara li Nuuhin, o renndinani Nuuhu, assibaa, hono conngooji, wa ɗayra e ndiwri, wa gayrahuma, e ko wonaa kanji fof. Fa ja'ala, o naatani, yadribu bi yadayhi, omo fiira juuɗe makko ɗen, fi kulli naw'in, e kala hono leñol. O ƴetta ko juuɗe makko ɗen, omo fiya heen e kala leñol. Fa taqa'u yaduhul yumna, junngo makko ñaamo ngo yana, ala zakari, e gorol he. Wal yusra, junngo nano ngo, alal unsa, e dewol ngol. Fa yahmiluhuma, o jolna ɗi fi safinati, e laana. Hankadi Allah renndini ɗo fof, junngo makko ñaamo o, kala nde o fifiira ko gorol, kala nde nano ngo fifiira ko dewol. Ɗum jola, keddiɗi mbiya kedde ɗe ɗo noon. Faami de? Yo. Qala al Hasan, Limamul Hasan wi, lam yahmal Nuuhun, Nuuhu jolnaani, ma'ahu, wondude e makko, illa ma yalidu, so wonaa ko jibinta, aw yabiidu, walla ko ɓoccinta. Wa amma ma siwa dhalika, so tawii noon koko wonaa ɗee ɗoo geɗe ɗiɗi, ko ɓoccinta walla ko jibinta. Ko wayi ɗum ko holko wona? Ha? Huunde wuurnde, huunde wuurnde, Alfa, ene wuuri, ene ñaama, ene yara. Ha? Jibinta, ɓoccinta, jibinaaka, ɓoccinaaka. Ha? Huunde wuurnde, waɗi teew, waɗi fof, ene yaha, ene arta. Ha? Jibinta, ɓoccinta, jibinaaka, ɓoccinaaka. Alfa. Ha? Wona Alfa tan. Alaa nene kay. Gacce wona Alfa tan kay. Ha? Wadde yewtaade goɗɗo naati. Sabu Alfa tan wadde ko Abou Diop nanɗami heen. Abou Diop, aan e Alfa ngarduno wona? Ha? Abou Sy, aan e Alfa ngarduno wona? Aɗa anndi huunde wuurnde? Ha? Nde ɓoccinta, jibinta. Togara kam mi anndi wona? Alaa, aɗa anndi kay togara? Ha? Wadde mi haala ɗon wadde. Ngilngu wonno kañum hol alaa e ɗum? Ngilngu. Ngilngu ne jibina? Ha? Ene ɓoccina? Ngilngu jibinta, ɓoccinta wona? Ha? Ɗo salte, yo salte o won ɗo tan, jooni yiyaani ɗo haɗi kewata. E so ko jooni jooni, so woodi baɗɗo ɗa salte muɗum o. Jooni jooni so a arti a tawdi ɗon haɗi kew. Yo. Yo. Joomiraaɗo wi noon, qulna min mbi ihmil fiha, jolnu e laana he, min kulli zawjayni kala, est-ce que Alfa nani woni ngilngu? Ha? Be? Ay, ana wona pullu ceerno. Min kulli zawjayni e kala hono paire, isnayni hono ɗiɗi, woni gorol ngol e dewol ngol. Wa ahlaka kadi jolnu e laana he galle ma o, famille ma o. Wa ahlaka e koreeji ma, famille ma o, kadi jolnu ɓe e laana he. Illa man sabaka. So wonaa ɓe aditi alayhi e dow mumen, alqawlu hono konngol. Ɓe konngol aditno e mumen. Galle ma o, woni joom suudu ma e ɓiɓɓe ma. Joom suudu wiye galle neɗɗo, ko joom suudu makko e ɓiɓɓe mum. O wi galle ma o, jolnaaɓe e laana he. Illa man sabaka. So wonaa mo aditno minhu alayhi e dow mum alqawlu konngol ngol. Bil ihlaki e halkere. Won mo kaalanno mami toon, wonɓe kaalanno mami. Ko mi kalkoowo. Ɓeen noon ngalaa heen. Woto waɗ intervention de, gila e jooni. Wa huwa, on noon, zawjatu, ko cuddiiɗo makko. Annabi noon. Jawɗeele mo kaalɗen naane, grade mo jogii o no wayi toowde ni to Allah ni. Omo jogii joom suudu makko ko keefeero jedduɗo mo jaɓanaani mo. Allah noon wi, so mi fayee e halkude mo, o waɗa intervention, ɗum alaa heen. Wa waladuhu Kan'aana, e ɓiyiiko ene wiyee Kan'aana, ɓiyiiko mo jibini. O wi on ne kadi, so mi fayee e halkude mo, no nder gitiran momi ni, on waɗa intervention. Waɗi illa man sabaqa alayhi al-qawl. Wa man amana, njolna e laana he kadi ɓeen goonɗinɓe. Ay jaɓɓe Allah ɓe, jaɓnooɓe ɓe, ɓeen kadi njolnaaɓe e laana he. Allah noon wi, wa ma amana ma'ahu, goonɗinaani wondude e annabi Nuuh, illa qalilun, so wonaa seeɗa. Ɗi fof duuɓi no ɗi mbayi ke heewde ni, ko seeɗa goonɗini. Qiila wiyaama, kaanu sittata rijaali, wiyaama ko worɓe njeegom, wa nisaa'ahum e rewɓe maɓɓe. Worɓe njeegomo pet e rewɓe mumen, wadde ɓe ngoni 12. Worɓe njeegomo e rewɓe mumen, woni ɓe ngoni 12. Ko ɓee ɗo pet njaɓi annabi Nuuh ɗi fof ɗi. Wa qiila wiyaama, jamii'u man kaana fi safiinati, denndaangal wonnooɓe e laana he ɓe, samanuuna, ko ɓe 60. Ko ɓe 60. Nisfuhum, feccere e maɓɓe, rijaalun ko worɓe, wa nisfuhum, feccere heddiinde nde, nisaa'un ko rewɓe. Ko 80, gorko e debbo jolnooɓe e laana he, kamɓe fof ko ɓe 80. Taw noon hay Nuuhu ene heen. 40 gorko e 40 hono debbo. Aɗa ɗo kam mataw waɗi parité wona. Allah waɗi ɗon kam parité. O fondi ɓe net. A faami de? Ɗum waɗi nde laana ka teeri nde, ɗo ɓe njippinoo ɗo, ko e Yaman, leydi mbiyeteendi Yaman ndi. Ɗo leydi ɗo ɓe njipporinoo ɗo, haa hannde wuro ngo wiyetee ko Ummu Samani. Ummu Samani, no wuro ngo wiyetee, haa jooni ngo woni yummum 80. Faami? Yo. Wuro ngo waɗɗaani Sana'a. Sana'a woni capital maɓɓe. Capital Yemen, Sana'a. Yo. Ɗo ɓe njippinoo ɗo, ɗoon wiyetee Ummu Samaniina. Kono wuro ngo ɓe ngadii mahde, ɓe koɗi e muuɗum, woni ko Sana'a ul Yaman. Ɓe njippii ko ga, ɓe njippini bagage maɓɓe o ga. Kono noon ɗo ɓe mahoyi ɗo, ko Sana'a. Ɗo ɓe njippoynoo ɗo, wonti wuro wiyaa Ummu Samaniina. Faami de? Joomiraaɗo wi, wa ma amana, gooŋɗinaani ma'ahu, wa ma amana, gooŋɗinaani ma'ahu wondude e Nuuhu, illa qalilun, so wonaa seeɗa. Wa qaala, tan annabi Nuuhu wi, irkabu fiiha, njolee e laana he. Onon jaɓɓe Allah, gooŋɗinɓe Allah ɓe, njolee e laana he. Kono noon, Allah wi, bismillahi, ko ndee ɗoo innde, bismillahi, ngol ɗoo konngol, mujraha, woni dogirde laana ka. Première o saɗanaama, ko bismillahi. So a wi bismillahi tan, laana ka ka fottitat. Bismillahi. Ay konngol bismillahi, mujraha, woni dogirde laana ka. Noon no ka fottitirta. Allah ene haalana ɗum Nuuhu. Wonaa busoŋaaji, wonaa gawƴirgal. Ha? Aɗa anndi gawƴirgal? Ko woni ɗum? Alfa, ay, njaɗa hoorgal de ko nafiima de wona. Ha? Ay faami de. Ay bismillahi, ɗum woni gawƴirgal laana ka. Wa mujraha, kadi ko wa marsaha, kañum kadi woni teerirgal laana ka. Teerirde laana ka kadi ko bismillahi. Ay aan annabi Nuuh, so a yiɗi laana ka fokkira, wi tan bismillahi. So a wi bismillahi tan ka fokkirat. So a yiɗi ka teera, woni ka darto, mbiyata tan ko bismillahi. So a wi bismillahi tan ka darto. Ɗum woni ɗo. Bismillahi, ay konngol bismillahi, mujraha, woni dogirde laana ka, woni fokkitirde laana ka. Wa mursaha, kadi kañum woni teerirgol, woni dartogol laana ka, woni frein o. Kon defte goɗɗe mbima majaraha woni dogirde, nokku dogirde ɗe. Allah wi bismillahi, ay konngol bismillahi, majaraha ɗum woni nokku dogirde laana ka, laana ka dogi koye bismillahi. Wa marsaha, kadi ko teerirde laana ka, ɗo ka teeri ka dari ɗo kadi, ko e innde Allah bismillahi. Inna rabbi, ayino joomam, la ghafurun, ko o jaafotooɗo, rahimun, jurmotooɗo. Allah de ko jaafotooɗo, jurmotooɗo. Joomiraaɗo wi, wa hiya noon de. Allah wi ɓe, o wi ɓe njole. Nden ɓe njoli haa ɓe ngayni. Wa hiya, ay laana ka, tajri bihim, eka dogda e maɓɓe, fi mawjin, e nder bempeƴƴe, kal jibaali, baaɗe no kaaƴe ni, poɗɗe no kaaƴe ni. Wa hiya, ay laana ka, tajri bihim, e ka dogda e maɓɓe, fi mawjin, e bempeƴƴe, kal jibaali, poɗɗe no kaaƴe ɗi bannge mawnude.